ɓe ngaɗanɓe 11 modiɓɓe tedduɓe ɓe berniwol Gawdere yilli berniwol Garwa ngam darjidingo diina islam hakkunde berniji ɗi dow umrore Lamido Garwa Ibrahim El Rashidini. Ɓawo yettugo Allah bo min yetti Lamido Gawdere, Allah warjumo hayru, Allah ɓeddu ɓamtugo daraja mako, Allah juttin jamanu mako, barkiɗin juriya mako. Ɓe dungango amin modiɓɓe mako wara ha leddi Garwa ngam jangina, ngam finditina ɓiɓɓe leddi Garwa. En laari bo mobgal ummatore iga ɓe wari ha ɗo, ummatore hollini ɓe yiɗi ɗum, ɓe jaɓi ɗum ɗon majum ɗo bo ngam daraja modiɓɓe majum ɗo waɗi ummatore majum ɗo heewi, ɓe wari ɓe nanani ɓe famani ɓe jaɓani ɓe finditini bo ban modiɓɓe majum bo ɓe finditini bo kujeji tilimɗi ha ɓiɓɓe leddi Garwa. ɓe taskanama jaɓɓama tilimka ummatore berniwol Garwa worɓe e rewɓe noti ƴonandu Lamiɗo be yalɗirgo ha nokkuje feere ɗe ɓe ngaɗi joole dow cammeje tilimɗe. Hande ɓiɓɓe leddi Garwa andi ndikka ɓe wurta joɗugo mere dow laabi, ɓe suklanta sana'aji maɓɓe, ko moye heɓa sana'a ɓe dara ɓe huwa, ɓe darana sana'aji majum. Ɗo on laati awwalu man kam. Ɗiɗaɓo bo ha nder tele ɗo muytotiral waɗa rewɓe ɓe anda ɗume on no ɓe jogirta tele maɓɓe, worɓe bo ɓe anda muñal maɓɓe dedai no ɓe jogirta tele maɓɓe, ko wajibi ɓe waɗa gaynaka maɓɓe dow rewɓe maɓɓe. ɓe finditini en bo dow ɗowtango ardiɓe ɗo na sei hillamɓe, autorité administrative, lawan en, jawro en, liman en, modiɓɓe, hande mawɗo leddi son excellence Paul Biya. ɗon majum ɗo pat min jogira ɗum be amana, min jogira ɗum bo be ɗowtare, heɓa leddi meɗen heftita ndimu muɗum ɓedda ngam darajaji leddi meɗen bo ɓedda. ɗon majum on kadi hande bo ɗum laati kadi dedei bo susel yillunde maɓɓe. Bakin yalɗe tati ɓe ngari ha ɓe tabitina narral e ɓe cembiɗina derɗirago hakkunde ɓiɓɓe lesdi Cameroun. Ko woni haaje amin be wargo ha Garwa ɗo, hamin ngara min cembiɗina derɗiragu ngongu hakkunde ɓikkoye lesdi Cameroun, e bo hamin bolwa haala jonde jam ɗo to wala diina be duya fu waɗatako. En andi jonde jam kam président de la république ɗo wolwa plusieurs fois, himɓe tiiɗa ha wallotirgo no jam wonirta lesdi Cameroun. To kanjuɗo ɗon nder hunde mawnde ko waddi min kolla himɓe tata leñol waada ɗum, ta diina waada ɗum, ta politique waada ɗum, yimɓe padɗuɓe derɗiraɓe. Min kolli yimɓe bo jonde jam ɗo tabititta sina be wallotirgo be autorité en be ardiɓe, lamɗo iga sous préfet, iga soje en, préfet, gouverneur, se wallotira be ɓeɗo pat. Bako ɓe andini ɗum yillunde arandere modiɓɓe berniwol Gawdere waɗani berniwol Garwa e yigo no ɓe jaɓɓirama ha berniwol ngol, ɓe hoo'i anniya tabbitingo gillaji baɗiɗo ngam ɗum yara kuuɗe diina yeso nder lesdi Cameroun.